Finansi men on to, Big Soul en ko no ɓe finansi men. Ko kamɓe finansi men o ɗo. Ɓe finansi men ɗum a demi-finale on. Yewti men, ko on no waɗi, ina Big Soul. Explique ni men. Ko ɓe finansi men ko coggu conci ɗin ɓe jonni men, genre, hay conci ɗin kaka ɗum a kaka finale. Ni ko no waɗɗa non ton sina ɗum. Ado ɗum, kombo finansi men, kombo finansi décoration ji amen ɗin aban, conci amen ɗin aban, ko men watti ko fof, match ji amen ɗin. Ɗum dépense no woni ɗum moƴƴa non, moƴƴa non. Happy Milan ɗo. Happy Milan ɗo, ko onon finansi ɗum. Oɗo ko el. Ado kamɓe kaka fika ɗum a ko konno, ko finale, ɓe jonni men coggu conci, sina ɗum ado ka présélection, décoration ɗum a fof ko menen. E yewte ko privé taɓe geru en ɗo, ɗa anndi ko aigriɓe no ɗo koye miiso e ɗo. Et puis walla habbalan, et puis hakkunde ngal la vacances jaroji ɗo ko mami ya France. Et puis non ko wonda ɗon jaka e woɗɗondira kadi kam wonno fokkiti ɗon. Eh, garçon. On sodanta miss ɓe mon ɓen blazer ji ɗin. Ɓe miss e galère koy. Ɓe ko ɓe waɗ ɓe Kajjatu ɗo ɗum anndi ko jelo heɓuno ko miss TikTok. Kajjatu ɗo heɓuno 3000 euros Kajjatu tum. O ronkani cuulo ay 500 euros Kajjatu. Mo heɓuno mbuuɗi ken. Ko jelo heɓuɗa? Joni explique. Tout ça, ɓe wowlay goɗɗum hara e an a imaginata ɗum ɗon ka vie ma. Ko jelu joni ɓe heɓi. Joni ko jelu heɓuɗa o. Ko jelu heɓuɗon, ko gañuɗon ko. O, ɗum ɗon ko secret. Ayi, ko secret. Ko ar wonino ko finance ɗon kon, ko heɓuɗon ko wolata. E ko jimɓe bombe ni, e. Non, ba non, o yi'uno ko min heɓi kon, ɓe haalno fii mum. Non, ɓe wolaalde. Wowlangol men haalaji. Tonton Tenkelen ka ko ki men kon e ko ɓe jonni men kon, ɓe haaluno fii mum. Joni Tonton Kelen ta ko jelu hokkuma. Ɓe kuno men ɗuma, 10 millions mo kala. 10 millions mo kala. Ok, ko jelu Big Soul junnuma? 10. 10 millions, donc ça fait heɓno 20 millions, hein. Ronka na lan 200 euros. Ronka hokkugol men ɗo, ay siko 100 000 ma 200 000. Aɗa anndindiri, ala anndi fii ma. Mi lunnike ma taw na cuuɗo min. Eh, Allah, cuuɗo sominti tan. Min habbi, min non haɗi ɗe nganndindiri. Ko jelu pe. Garçon. A warda boron ni tawere an, kono dalde ɗon. He, jaka ni heɓi kere ko. Ko nuni? No, hari mi wadde live minen e Ruƴi. Terminus. Ok, boss. Konani. Eh? No, jaka non, jaka koye goy no weli. No, andi joni kon non, élégance. Min joni mi ƴetti ɗum ɗa joni, min c'est bon hande kadi. Ok. Ya. Joni min complet mo ƴettuɗa on ɗa e l'ensemble mo ƴettanɗa ɗon e t-shirt mo mi ƴetti on. T-shirt on ko L nan. A eggutude. A ƴettude on. Eyo, eyo, e l'ensemble mo ƴettanɗa mi on. Billahi Kajjatu ko gowo moƴƴum e. Chicago. Ko on woni kadi? No mi fokkonnike zaru ngun. Les gars, onon ɗo fof windane Fatima ɗo e soɗon conci. Non, Fatima le. Élégance, arrêtez soɗon. Non, abbo, oui, il y a pour les filles, il y a pour les hommes, il y a pour les femmes. Juuɗo. Eh? Yani ko inde o yande ngo wowli ɗum. Billahi. Wallahi ko inde makko ne mi wowli, wallahi. Il y a même les tenues africaines. Oui, je lis partout. Je lis partout. Billahi ko inde makko ne mi wowli, Alsina. Hakkunde Allah. Inde makko nen kadi. Mayin tun. Vous pouvez aller m'écrire sur ma page. La famille, ye windanon mo yoyore abono ɗon. Kajjatu en ɗo, Kajjatu e o jiyo misto ɗo, ye tes abono ɗon ko page ji maɓɓe. Ɓe hokkata ko jiyo ɓe wela koy. Miso e fenande. Terte ɓe juuɓe labaɓe ɗo, non kadi. Ɓe laba ka, on to ɓe laba. Non, Kajjatu, non, min lan fokkonni Kajjatu. Non, min Kajjatu arno wela lan, kono Y a pas de problème, je expédie en Allemagne. Vous pouvez m'écrire, écrivez-moi. Hay si ko London wonɗo winde. Joni andi culo, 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 andi kono habbi Élégance waɗa ɗo publicité makko vite fait. Élégance meɗen jentima, vas-y. Ko ɓe wonɓe windude ley ga, wo so tawi wo kanko mo faala, kono ko Allemagne woni. Là, j'expédie partout. Y a aucun souci. Sino siɗa faala, wadde an junga mi junnete. So tawi ko e nder énervé wonɗa, kam mi woniri ɗo. Are Élégance no labira, marɗo ɓiɓɓe boobo e ɗiɗo, e aynay ande o jibinaali la famille. Mo ɓuri ɓe juuɓe ɗo fof laɓede. Jokki ajuma. Mi heɓi tato. Gonga makko e woɓɓe goo, si ɓe heɓi to nga darata ɓe. Billahi ka Élégance no laba, hasto. Billahi. Worɓe ɗo fi mo ngasa. Mi heɓi tato. Hare marɗo boobo ɓe tato mo ɓuri ɓe juuɓe. Yo Allah wurnoɗa barke. Ta duwo. Ta duwo. Ko miso ngin ko no gañi ɗo e moyenne Guinée ko nawi ɓuri mo. Non kadi. Alsina. Ko nungo ɓe on ɓe la Guinée ɗo ko nungo gollata ɓe nawi. Allah. Alsina weltaram fes. O miss jo ɓe on no nawi. Ɗi ensemble ji ɗi mi holli on ɗo joni pour les femmes. No woodi on, une chemise à l'intérieur. An kadi, Khadija, an kadi ko jelu sotta ɗum, soodu an kadi. Kajjatu, Kajjatu, so nin dolo ko. Mi waɗani bi. Ɗiɗo. A waɗay howun kun à l'intérieur. Faalaka, donc jogo. Après wattoɗa noon. Kajjatu, sa artirana Allah retour on ne, mi itta jon ko mi aboni ko. Arti retour on. Voilà, bidon. Eh, Khadija, voilà, Khadija. Onon ɗo. Nam culo. Garçon, andi ko 14 février ne arde ɗo ɗon duwa sodude cadeau ji ɗin. Cadeau. Ya, ko ɗum copine o mo faala cadeau kanko. Eh, min no min mi anda ɗum. E joni noon are noon soodon juuɗe an. Min mi anda ko non Saint Valentin e waɗu ko fleur. Mo yiɗi kadi fleur moƴƴa no. Kono min mi anda ɗin piiji. Écrivez-moi, s'il vous plaît. 14 février, nde ñande cuulo watta vidéo, nde ñande ne. Cuulo, min, cuulo, cuulo, le problème est que on 14 février ɗo, min. Ko labiraka ni e bon. Tellement tu as raison, Dumbuya men ko ndu yeeso ma. Dari. Abi, abi, ɓayno rangi, ça va. Abi cuulo, cuulo mo yehi golle. Eh, o yi. Eh? Ko mbuuɗi kadi, mbuuɗi no ga e o yi. Cuulo e kan, cuulo. Bobo plaqué, mi paaka. Mbuuɗi ñawlaaɗi. No habbe, habbe, cuulo no moɓiniri ɗum 50 ni. Hey, mbuuɗi no ga, hey, mbuuɗi no ga, minen min ñaama e mbuuɗi. Noir. Habbe, cuulo habbi taw, itti ɗon. Ene, ha joni ɗon ka t-shirt ji ɗo? Wallahi, huccini kadi ɓaawo to. Oɗo no laba, on convaincu ke jibbo. Oɗo no laba. Vas-y, joni watto on ɗon, ko Anda ɓawli ƴetta ko ɓawli garçon. Ola, Noir o no laba, si ko e ɓaleejo. Ɗum Fatma Kono ɓale nanga e ɓaleejo moƴƴa no harale no laba. No min t-shirt an on ɗo, t-shirt jandi. Mara ɓale, ƴettu e oɗo. Non, non, mi daɗi couleur. Noir jon. O yiɗa couleur ji flash ya tampintinoto sooni. Min couleur. Ɓe ronku soodangol ɓe ɗo, fof ko Miss ɓe soñji ɓe ni ɓe ɗo. Miss ɓe ɓe ala fus, Miss ɓe ñaama e ɓe ñaama e ha soofida. Surtout no Kajjatu, ñaama e ha Min cuulo sa terta kila ne. Ila Miss ɓe weela. A woɗaɗa ma. Meɗen heɓude woni. Honno ɗon heɓude fus o ngala. Kajjatu ñaama e ha Woni ñaamude ɗon meɗen heɓude. Honno? Meɗen heɓude kon ko men woni. Ko el laɓɓanta lan, nan jandu, ko el mi faala, el. Quand même ɗo Kajjatu ɗo ko naɓuno mo Côte d'Ivoire ko ñaamugol, hein? Billahi min ko ñaama yan soofida. Ɗo ni firu, ɗo ni firugol gañi. Ha yoni yari on faala me yakadi ñaame je joɗo Joni habbi, joni habbi ko jeɗu hokkuɗa e ɗo. Yewti. Omo ɗi fof hokkaali mbuɗi. Ay 100 francs hokkaali mbuɗi e mum. Ay 100 Ko ɓeya fof finance. Ɗum gomboni ɓeya. Big Soulé finance ɓe. Ɓe finance men on to. Big Soulé kono ɓe finance men. Ko kamɓe finance men oɗo. Ɓe finance men ɗum a demi-finale on. Yewti men, ko on waɗi, ina Big Soulé. Explique ni men. Ko ɓe finance men ko coggu conci ɗin ɓe jonni men, genre, hay conci ɗin kaka ɗum kaka finale. Ni ko no waɗɗa non toon sina ɗum. Ado ɗum kombo finance men, kombo finance décoration ji amen ɗin aban, conci amen ɗin aban, ko men watti ko fof, match ji amen ɗin. Ɗum dépense no woni ɗum moƴƴa non, moƴƴa non. Abbi Milano. Abbi Milano, ko onon finance ɗum. Oɗo ko el. Ado kamɓe kaka fika ɗum ko konno, ko finale, ɓe jonni men coggu conci, sina ɗum ado ka présélection, décoration ɗum fof ko menen yoɓi, hein. Andi ko ɗum, andi ko ɗum, accen famodira élégance ɗo continue ndi pamen. Élégance, andi ko ɗum ɓe wawi. El, couleur go ala ton harana ɗo. Har ko el couleur go ko. Aya photo de, on tiri couleur. Non, no problème, t'inquiète. Vas-y. Lelu ma ko woni Awa, awa, bébé an no abbilan ko buutu o, mi waɗo e ñam yam ɗaano. Abbi cuulo, cuulo ɗo Marseille kala to. Cuulo no yeeli, moy cago, cagginoyagol kadi. Abbo mo walla ma samburu ngan ku ngan de, abbo e yaku mon frère hande. Gaño sofi de. O yawno liyo. Ay, ko ɗa Addan garçon, addan ko VIP, addan ko VIP taw. Mi walla ko abbo cuulo manto taw nan. Min tun lan jooɗi ɗo e lan puucinata ko, say samburun kun, ay ghetto un kun. Ande naɗɗo ɗo o puucay. Abe mi sanza lumière on. Dare kun lumière un ɗo. Ay, kun chambre ma annay.